hakkunde kuje ɗiɗi kam ɗume a subtata. On jarama, on calminama. Momoɗon Nase Yusuf Usman yelanton kairuji ɗuɗɗi. Mi yeli on pini jam, on nyalli jam, on kirti jam e tokki e wakkati nde daroton video am ngol. To kadi mi wari e ƴamol hande, amma mi yiɗi anuma boɗɗum. Hidde a jaabo anuma boɗɗum, ngam na ɗum ƴamol ngol ƴamete jaabo tan. Anuma boɗɗum, anuma a luggina a suɓa boɗɗum. Hakkunde kuje ɗiɗi ɗume go a subtata. Arande kam, an Allah hokkima bawɗe, a wawi a nyawda kala nyawu. Kala nyawu ɓe gaddi yeso ma fu a wodi bawɗe a nyawda ngu. En mbiya nyawu ngu ya kala nyawu ɓe gaddi yeso ma fu Allah hokkima bawɗe a wawtanay ngu, a nyawday ngu. A wawi a nyawda kala nyawu no ngu sargori fu, kala nyawu no ngu sargori fu Allah hokkima bawɗe a wawi a nyawda ngu. Arande. Ɗiɗi, an kam a ɓuri bawɗe nyawugo. Allah hokkima bawɗe, an ɗo kam a ɓuri bawɗe nyawugo. Allah to en mbiya harmini, Allah harminanima nyawugo. Nyawu no ngu famɗiri fu a nyawata ngu. An kam a jamo sai nyande Allah hositi yonkima. To en mbiya a jamo, en mbiyai a mayata, kala ko wuri fu mayai. Wona a mayata, a mayai, amma a meɗata nyawu. Nyawu kam Allah ɓurnima. Hakkunde kuje ɗiɗi kam ɗume a subti. Hakkunde kuje ɗe ɗiɗi ɗume go a subti. Kanjum mi wino a naftoro horema anuma boɗɗum. Arande, Allah hokkima bawɗe a nyawday kala nyawu. Ɗiɗi bo, an kam a nyawata. A mari bawɗe a nyawday kala nyawu, amma a nyawai. So a nyawi bo, Allah hokkama bawɗe a nyawda horema. A ɗaɓɓitay goɗɗo nyawduma. Nume boɗɗum. Hakkunde ɗiɗi kam ɗume go a subti.